Jam Geno Waali fini weete men, ñande aamde 3 Mbooyu 2025, ina hawri e 3 Koorka 1460 fergo. Ko waɗɗii e kellifaaɗo. Ina waɗɗii e kellifaaɗo reende denndaangal terɗe mum fodde ko hattani. Yiɗirde sabu Allah, añirde sabu Allah, welireede sabu Allah, tikkirde sabu Allah. Yamirde ko moƴƴi e haɗde pankare, ina harmani kellifaaɗo fenaande, ñoore, mboɗikaagu, mawnikinaare, haawtaare, yeengo, nannantol, ngañamtumaagu, tikkere, jiidi ɓural e dow goɗɗo, ɓiiñde, ŋooɓde, fijindaare, jalkitde, jina, wujjitaagol, jogore. Ndaarde debbo janninka e dakmitaade e haala mum. Ñaamde jawɗeele yimɓe ko aldaa e mbelamma fittaandu. Ina harmani kellifaaɗo ñaamirde tefoore walla diine. Neemnude juulde ga waktuuji mum. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen e nder heen.